enen fof ndenden ñaagono ɗam no Allah hokkirta mo mbawka e ɗi batamanaji fo ɗo wawi wonde kadi mbawka ɗanniɓe ɓe ko arsugue mabɓe joɗiɓe ɓene wona ɓoccogal ngal mumen goto fof yahata koye arsugue mum goto fof yahata koye hoddiroji sa nani ladde weeli ko wonɓe wuuro ko gowa fewi so ga boni ladde welata ɗum noon so neɗɗo moƴƴini yiɗi hoore mum yiɗi wuuro mum ha addani o moƴƴere onone tinoɗen nden moƴƴere no Allah walliten ha mbawen gollude beele enen e keɓe wulude joni noon oɗo machine wona pullo wona ceddo kala ɗi basamanaji enen ndendi potel enen ndendi potel so boni ko enen bonani so moƴƴi ko enen bonani ɗum noon mbeɗe ñaagui on yo Allah dandu en ko bonata ko no jomum anniri soodi machine addi oɗo kalis baɗaɗe hen ene heeƴa ɗo heewi ene fewna ko heewi kono ɗum fo e wawde noon o weddima ɗum ladde o wi wuuro ɗum noon enen wuuro so ari holno mbatten tinnoɗen wona jawdi makko de ko enen jeeyi hankkadi o addani en ko ha machine o wonta machine aji hono makko goɗɗo kadi Allah newnano ɗum ene wawi fewnude goɗɗum ko wona ɗum noon ɗum ɗo hankkadi fuɗɗima ko gouvernement fonno wadde gouvernement men waɗani ɓe gala doole mum so Allah walli en ɓi wuuro waɗi holno kanne wadde tinnoɗen mballodiren jokkodiren kawren ha mbawen wadde machine o machine aji ɗum noon batamanaɓe ewa machine o nande so ha temen hande wallahi huɓɓan kede jaam o kono noon kono ardini golle ɗe wona no yiɗirali tan joni joni wona kono mbeɗa andi kam inchallahu ɗo ɗo ndeɗo yontere ɓennata en keeɓani jeyge makko ɗum jiɗɗo caliɗo Allah gayni ko gaynano gasi oɗo machine en kuɓɓamo e inde batam inchallahu rabbi ɗum noon gadduɗo ñagonɗemo Allah no Allah hokkatamo mbawka e hono makko sappo e ɓiɓɓe batamanaɓe temedere nan ɗo no jogui ene wawi wadde kay kono mbeɗe jogui mbeɗe wawi wona mbeɗe jogui mbeɗe waɗa mbeɗe wawi wona gotum ko kanko noon Allah hokki arsuki wawde wadde ɗum ha Allah waɗi o addi ɗum enen ne addanaɓeɓe tinnoɗen beele no Allah walliten inchallahu oɗo ɗum ɗo fewa ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala seeɗa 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 ɗum président ndiga men ñaaɗi karsuga aɗadeɓe gumugal adin bisimillahi rahmani irahim onati jamani dagana assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu ewa mbuyega samana tarmin won bandiraɓe kanko ari yinde sukaɓe France ti owa batama kon so kuñini oma sarmina batama naɓe ɓe foof ti batama 100% toxoma yinde 100% batama o owa lemunu so kuñini omo salmina sukaɓe ɓe foof ti batama 100% toxoma yinde 100% batama o kunkuyinde dangue halle caggalli salminan mabɓe nga dewgu men ndi conseil en duyi honon kuñi mo salmina jomwuro e conseil ji mum e miñar miñiraɓe mum goni golleke ga nowo lenki sayi golle o nawima ni hande dewgu men ndi conseil ngaɗo kayi batama nogondi ti xeeri ga jomwuro e conseil mum ɓe jabbi men jabbere mojel ɓe mballi en kuyide nan xawa katiya en pooti salminaɓe aɗo mamande nan xawa katiya en pooti jarnaɓe bo na ganari deɓe nogonde muke ganari deɓedi so koɗo ari wuuro debi gumeñan xawana bisimilla ko jomwuro bisimillumo iɗo bisimilla ɓe bisimilumen ɓe iɗo kane taw ɓe jojjiniɓe ira kille ngaro kane ɓe dokiɓe lawol garni place n koye ha ɓe gari holluɓe place o gara golle keɗeɓa ɗo min mbawi wadde machine o bo kenar ken nogondi nder ɗum o yi kuñiniti batama 100% to o eɓe salminaɓe toujours inde batama 100% o voilà ken dangue halle caggal ɗum batama 100% yimɓe gani keɓe batama 100% ko woni ona gabon kon kuñi min calmina gabon naɓe e kuɓe nu gara hakkille kita ko ɓe heeɓi hakkille na sitti kela xeguñi uddirte suuti o nanti batamare men ga durano kosu hollude batama ɓiɓɓe mum ɗo woni foof aduna o suran kahi enen foof ndende nan diga mum no xuɓane ga kaale gueɗel gotel no hakkillaran kinumei kokkindire hakkille aja men batama développement nogonde développement batama o développement xa nogonde développement nder mum hon suwa nogonde hunde foof ne hen gemmen gadi hawrgolno hen kappen gadi rendude hen deɓe ndega kanega nogo yaade wuuro yessoɗo hen voilà ken nogondi nder ɗum o wi ka kuyniti ke eɓen calmina gabonaɓeɓe dow ɗum batama 100% e yinde 100% o voilà ken ka dangue halle caggal ɗum
bon donc 100% représentant nous benou garo 100% représentant mabbe gondodo be bo wakun ko no kunini ben termina ben 100% vice président ni me waro 100% vice président mun nado kingane jeydi dukure on ko jeydi dukure bo o waka kunini ben termina mo ti are di are yengere gondodo te argol mako batamado 100% président yo go hawano 100% président Sénégal président Sénégal président mun kingane alpha ndongo yeme on ko alpha ndongo hore mun bo waka kunini ben termina mo Baila Fati One. Baila Fati One. Kenya ni Senegal porte parole nga. Senegal porte parole mun. 100% mun. Oyu kuyini. Eventually minamu. 100% delegation sugar gonne. 100% delegation mun kala gonne do. Owa su kuyina. Eventually minabe fofu jom fofu jaram. Wala kenda nge halle. Chagal du fofu. Ona ti ona jenes khamama. Jenes batama do eventually minabe ben jaram. Ona wari maskinga ta o ke kamale. Sai masino jodi ndo odo hande. Boy khadi ina gane siti golle. Kamene bentini hen ben bali golle mun. Gelin na liro gonne. Ila wari do. Kasuro ho wori lewur do jon ho ora awrenga me ene ndogo mon do gumengara no khubenu koy jomro do holdi fof bono ga bamba halle no gonde mi ngey bambe o mako a xado o taro kire jennese kanko jomro ho kibe ko sugabe muro ko yi hakati dindema kambe ne be ballimo ora golle ke dabar ha golle o fewnama mamma singar nan ha masino ari joni jojina do mum bo do kenya no gonde lenki du ngerdum hande ona to wi ha kunini be chelmina sugabe ni mama ken xalo gonde de jarnabe no fey wala kinga na dangi tagal dum porte parole lo ma 100% no 100% imbe mabbe dido nado kengani mamadou kanté mamadou kanté angola angola o wa kunina mama ben chelmina men no fe ska droit don tinga 100% ken on seri o mutini hen no fe awa digan turun ko nano o muhala hen hala ada khanu bataman ko ngwa kapati kille suru man ko no o yidiri no kala ko warte bataman be renda killentara o rewi lawol mum bataman ko batamanade o wa kebe ko no harangan ko be ko harta men 100% 100% o igrati 100% batama sanani 100% batama kenni nanti batamare menni mey dungo bibbe batama ko hore mun batama kenyi ko batama najo sare batama mi jibini batama ko horo batama mi mawuni batama bo hare angana sare halle haisa jibini malla tanki an ko batare batama kenyi tanki bamma yiwi ko batama andi batama 100% tanki ka 100% batama ora jatil laga ben yagi oti nanti hubenu manuga bo batama ben kolli moyi mirabe mun yalti batama kulantaro nanti batama 100% ben bawa nato de wiire ko sa anga nanya mu kenyi hay soka kodo anga taho batama bayla jori batama do anga batama khairin parti kene parce que ada yidi jam batama ada hen ni batama 100% ka batama 100% parce que kunyu gono ma hano wonde o eme hen wala wona kenya fatam fatin kuno batama ko ben kala dum yo pam batama nato batama 100% ni megani kibe batama 100% ko woni tigitigi aga kebe surono ko moji nta ko aga kebe dabar no dangani ko fewn damen ba ara hogame ko suru dangan taw o fewni kul hewnde kedo ara o koyme o holin men o holin dirimen o da metu en gandu dirimen an ga tankarge sire wala sitike kam ara ya chapande joy ne don der sitien bon kiro hogame tametu o wanda kanko har mako wala men bi ha ma me am pum suru tamiro o wayr ndiye mabel lo buri dubi sapo e hunde sitike ando koyme bon sitike holli be joni be gandu sitike ho agol sire no woni mo jere mako aranta kun nan nyame wa wa halde ha gasa boni development gollen bayr ko golle development ara wa hon suwa no wonde o hunde fo kan lahen khairu suwa bakkan gonde jam fof na yalta hen development khahiti development wala na tinna kalsimbane khabagandi won mi yaltina kalsidan na tinna aro honno woni mi wada hunde development nangara wasron kappa memo development ala wa rende yi ngara wakata gollindo be ngol ko mbari rende be ngol ngara wadde be ngoro wutu ko mbari umide wuro do ora kenya wari ko dum be yi oto onan ka homen be mbi be renda ta pemelta dunano woni so be rendi ko dum hono mun wala batamare menga dunano ko batama bibe mum do woni fof kala ndira dunawo o gana ka homen so min dendi o de be kora wada barne e wuro mi do mbaa femde wora wadde ngene kaane mi do mbaa nawde wuro yeso ngana gannim pay sayi nden ganni batama me manni jomugo na batama mi do biya kay jomugo hono mun ala no he alhamdulillah rabbil alamin lenki ko tan ko ha joni alhamdulillah mi do nyaago alla on ta halle dum gala tiagal mais o perdi o place no ono perda en perdi na hunde bo comme oda ki hakla ram pia kita o hakle ben kebi joni ho gara wa rutu no place gay kala ko wa adde min place amen kido onan ka humeya ko ko min denda bo alla di farsen dum en kama inshallah jabi alla jabi ne portu paro no kubino goma yimbe be go yeso be mabbe be i gollenti maronga me yimbe men joki do golle mabbe ikune khanne ngani ko be wati go nanti fokki batamara menga no kono be wati batama bibbe mun kala do woni ko o sunan ka humeya onanya bane fo
enen fof renda wona goto na bugudu la habane natin dabal goto na loti la habane natin dabal goto ko katano de ngara kana mo ngo na wawi yade yeso don ko watti le gabo porte parole ga bidon ya gabo porte parole ni gatrati yahya abdullah wan yahya abdullah wan ba akhadi sigram paga hikin won kango ne o wadi place mako hebi place mako ko be gama e deron ta te bingalo jogi don ta ko be gama katti bata wacce tinare won jogi o na batamare mu ga kafame mobe na be suka mun renda kulle de soninke e keddo e pulo angana adate laga sa jaggi giga bakkata be kedin sarere kanko jibini do dan khorore o mawni do me mani hulla khanem ko non ne ta pular me ke siti sababu nda ko non der odo siti joni alhamdulillah rabbil alamin ngahulla khanem yolo mo ne na pular bono o da rano gondi bayr be bari hen sonin kalle me suga di kala suga cedo golle nan drugoto tinno da hen aranga honne ko no hulla khanem ha so ko sedan kala pular lolle me ka suga di kala pullo sugo len wondo nan drugoto tinna anga honne ko no kala sonnga khanem kala cedde ha so ko seda ken no no sura me khanno der dum ben jagi goto fo jangi damugal jar alhamdulillah rabbil alamin min dan allah wala tigana ken kamba wallahi yalla jar sen tan ke magasin hulla khana ne do wawa nyodo mon der plan ke siti ke alo on wali ko siti o wali siti ke suwe siti o mojol mon ko mojini ko oran ta kono nan ni bawa halde fof haro gana kira kono ha so min nyalli hen on ta dugutana khere ni bawa gande jamma o ka kebe kono batama kono ngal o halta men batama nabe o sunduro goto en fof tinude o debe ke wuro amen o sir suranta baka halle ne do fof yota wuro goto ni te angar no debe ke na bawo fewne wuro amen o batama muñu mino ana dabar o sugabe batama mo wono mo fewde mino ana walla kane o onan nawta wuro mon yeso umma kam mungu o tan yejiste nan to debeke na wuro men wo tuano nya debenni na ko ko wuro gandube soro khoro nya debenni ko yimbe mawbe wuro mon wo wolu nya sakha o debeke no wolu be leli do wuro do wa ukebe di barki ko batte wa mabbe e barki mabbe wondo maskha o garwatte le halle e sala jabi min jahata tagal de onon ngannu nya bane so kinni e wadi aniyaji di goto nan golli dome golli den no kitun kinime no kindire jude nan kawme den den nan nya songu mu bane wala ledde war goto o gana khoto ken ngoni so min tinni der dum sero suran to wutu ken ngoni fawo waaw me o ga sanxi bakame ibada so charitan so yoguna li ni sangato yi goddo wara fija min do enam goddo kebe ga mataw taw min jodiran he o kebe mununu batamare me suba ko da ta jude batamana be ko kel ke suanga batamana gondo sara batama yo anga batama hallo sara tiagal batama wo a o suno ngane nya bane ko wara anne goto ona meñi minnay holto min tawndirta bataman ka do basaman ka gabo ona tunan tew bane be suka gade min gande gotel fof mare mahun wodo mena yo ngande kadi ko bandiragal wona ko ke ha bugu bataman ka mare bandiragal ko ali yiri ko basaman na gade ando serega ta halle mai sa jodde neddo kanya mare mu o ko di kay ngondi bandira wona gende do golde ha wana hinu no bardo munde kala ona gende do fewne ti sariyan kamma do sariya allah ku te ganta no won taw wana yidde allah bodongo kendanga halle tagalum onati nan ti batamare mu sugal batama ondur goto tinide halle hubenu ga halle gondu tagal bebe idi se ko ndabari be mari bawdi mabede hubenu khanu ga ire gondu gondu bebe i khadi se ko ndabari kamene be mari bawdi mabede wona haranda kan pe jama kibe bani gari le ha so haadi tan imbe gardo hande ha ko diga metena ko nto kuma kambe be ngal hal gondu na kuni da ngani hallo mel na su batamare me su nuari halle wo so nan jarnde o su ba mo kule cedo fo ti khano e gari o su ma khano gondu te dungal o e yindirlo o hakuna men ton tago be go ma khano gondu e tinela wono hen ndel wona la nyaga na arna ho ka hokel ya nyaga yalla be yedde alla gantana qasam amin ya yalla wala kinne nga luwa munu batamare men qasu be dara jungo men batmanare sugale fof e kalsi kalis arantay de a banara ta debende man kalisi tan wa walde wuro de fankalla wa debende man wi dole ne wa walde wuro nanni la wa debende man ani yaji ne wa walde sin khara wa de man kalisi ala tagal so min dendi ben e rawa da barbe e hunde kala ko min jidi min tonne e o wa mun nunu khirsun suma e ben dara jure mawbe asuna daw mu to alfan dongo daga o goto fof gondo do yom bandi alfan dongo do ara kebe koy batam fo ko holli batam na be joni example sirenya ko example mojo ara koy ara i kalsi ngulli batam daga o holli o golli karisma ko wadi bar ko diga ngabu no woni hanki halama to galgo kalski ara nyanya na hotanai halama kalsi wo wadde mo wadde gode gode so na wodo me ama kende bari wono wadan dum ati de benya wi ko wuro hubenu khata ko tingere woni wono joddube dobe kalsi ganta hubenu ma mo be ngala kalsi anga nan fankan golli a woni anne sa a wadi dole ma hen a khani de ben kha daga kane on kay ko ya gol wuro yes ma ta'u wata jortal makode dadi mi wadan hen buudam sire goden tadi ne dam buudum
Voilà, chef de village il a wayr ni ay khara mpima représentant de maire conseil communal bo wa mula khana li ana honne ko debel le munal ni che bala kasta fofana bismillah rahman rahim allah nawari allah nawari allah nawari allah nawari wi allah jarama monsieur le maire allah nawari Ako tanga mari magako so ha nyere munja tagi wa hawa halen en 1992 oui 1992 ncene to commune to nyaide o haliko o halara goju inde commune lenki o kunta senti batama ban to senti o commune nyato o halirta ha inde batama ko inde commune halen commune de segala commune de segala tampile do de banen no ga se go commune 17 conseillers 17 conseillers 4 maires 4 maires le maire principal Salif Konare maire principal Salif Konare premier adjoint Bakar Dambélé adjoint Garano Bakar Dambélé deuxième adjoint Moussa Bala Fofana adjoint Dimo Moussa Bala Fofana troisième adjoint Sega Sissoko troisième adjoint Sega Sissoko na kaho conseil nunga yantu de conseil conseil yo hay karangane Ahmad Li conseil gorno Ahmad Li conseil tanamare Banjugo Jawara conseil gorno Banjugo Jawara dua baba batamare dua bani batamodo baila wanwa batamare baila wanne batamodo o kura khair kita oy be men kebi jam khairi be ko kurante Allah musunu jam o min baway tudde Allah e kadi mun sabu batama banda conseil nu karagi kita ke commune no so batama tan hebi conseil joy bada gara baro do segara na garante dabarne o wi do tan segala wa fewne mandi kenga o wi ko wadum fonta gouvernement maga